musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rewintoɓe geɗe men e nder chaine men Titonde TV on mo gandanɗa hoore makko kañum woni Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ene wayno yimɓeɓe ne gandirimo wonde o heedi koye parti pouvoir ngam jaggande jungo on mo gandanɗa hoore makko kañum woni président de la république caggal no waɗi mouvement Fouta Tampi ngam yidde tigui rigui haɓanade Fouta ngam wonko foti wawde waɗede toon ko heewi waɗaka toon. Kanko Fatimata Ndiaye noon Fouta Tampi e nder oɗum tuma o yaltino o ɗino saaha o wi wonde so tawi ko kanko wino Fouta Tampi ene wayno ko wullatno ko ene wayno laamu ngu nana waɗa ɗum e nder oɗon saaha. ɗum noon en jii sortiji makko ɗi waɗata kanko Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ngam wadde attaqué ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen goni heedɓe eɗo banggue opposition o. ɗum noon kanko de Fatimata Ndiaye Fouta Tampi vidéo makko mo waɗi hande déclaration wonde o yalti parti APR ha laaɓi ceerno. ɗum noon o wi wonde mouvement makko heeɓi récépissé ɗon ɗo woni ɗo. ɗum noon o wi wonde o hotat toon to gandanɗa hoorema woni Fouta o rutto e base makko kanko Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. ɗum noon o jokka e gueɗe makko o jokka kadi e Hammadi Kandiji makko o waɗa concentré wu tigui rigui e hoore makko kanko Fatimata Ndiaye Fouta Tampi. ɗum noon ene wayno déclaration oɗon ene ɗeɓi hawde yimɓe hewɓe nde tawno kanko Fatimata Ndiaye darde nde o joguino ngam wadde défendre président de la république e parti mum APR e Benno Bokk Yakar. ɗum noon hande so tawi o yalti ala ko heddi e élection ngaji ɗi so wona lebbi 10 walla 11. ɗum noon yaltudemo wiide wonde o yalti parti on mo gandanɗa hoore makko kañum woni parti pouvoir APR. ɗum noon ko hunde nde gandanɗa hoore ma tundude hakkillaji yimɓeɓe nde feewi. ɗum noon ko ɗum woni kanko Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ko wi e nder oɗon tuma. ɗum noon kala ko wawi aussi hesɗude e kabaruji goɗɗi ko fewte ɗum ɗon mamin gaddan on so Allahu lamɗo jaaɓi. ɗum noon on beltanama on baytanama onon rewintoɓe kabaruji rewintoɓe gueɗe e nder chaine men Titonde TV ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol. Sénégal assalamu aleykum wa aduna. xam naa vidéo bi dina bett ñu bari may tuum nag di jéggalu mais je dis ma mission s'arrête là ak APR. bàyyi naa APR démissionné naa sama mouvement am na kayit di Fouta Tampi ñu bari xam luñ ma xamee woon muy Fouta Tampi di xeexal Fouta. damay dellu sama base waxtaan na ak sama staff génn naa APR carrément. donc ma concentré sama bopp di ñaan ñëpp nag ñu jéggal ma baal ma àq bu fekkee mas naa wax nit lu ko metti maa ngi tub di jéggalu. jërë ngeen jëf yàlla na yàlla def jàmm Sénégal defal ko mbooloom julli ci barke yonente bi. maa ngi jéggalu Sénégalais yëpp di jéggalu àdduna wërngal këpp te ne leen ma mission avec APR s'arrête là. so tawi ko kuyɗol wonanno bazar boutique wati ɗum gongre gonga sahaji aɗa joɗo galle ma kuɓɓa télé jiya hen chambre à coucheji salon ngaji table à manger ji mbiya waw ɗum kam holne kebrami ɗum andude bazar boutique addinima ɗum aɗa woni Sénégal walla so tawi ko États-Unis d'Amérique gonɗa ɗum noon ko ɓuuri yawde e yaccade woto feere jokkodira e bazar boutique gonɗo toon to Columbus Ohio. keɓa chambre à coucheji ɗi ngala hay nokku walla salon ngaji ɗi ngala hay nokku. ƴewɗi salon ngaji ne mbayi yodde ƴewɗi chambre à coucheji ne mbayi welde lalade wiide ɗo ko suudam walla ko suudu joom suudam ko fartange ɓolo woni hen. ɗum noon so tawi a yalti a hucciti table à manger ji ɗi kala ko fawa hen a jogoto appétit. sikki ala bazar boutique ari ko ittude caɗele e nder rendoji men ari ko wurnude en aljanna firdawsi. bazar boutique ɗum noon moni yiɗi jokkodirde e maɓɓe kala numéro ji téléphone ɗi nani wat +1 614 817 80 50. bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe gila bazar boutique ari caɗele ngase rendo.